so tawi ko listihar lotngal ɗannungal dewgal caɗele dow mbaldi nden ka ɓandu kadnar udditare dabrey safara rafi kala ko wawi wonde ɗiɗo hajuji fof ina humto ɗo ceerno wuuri baylo ɗo bandiraɓe woto ngame jaɓane ceerno wuuri baylo e nder balɗe jeeɗiɗi tan hajuma o humto numéro o ko 77 706 03 54 ko woni kadi assalamu alaikum rahmatullah wa alaikum salam inji ɗo balek vidéo Resstakam taw kalson ɓaleji ɓornotoɗa Resstakam tawi hunuko ma ko yaajko min de hunuko kam yaajani Resstakam tawi ka gorko mo cowtoni Resstakam so tawi an ka ƴettuɗo hoore ma mbaɗɗa hoore ma comme deb an ala bawɗo mo sendu ka gorko walla ka deb ono nani de baangi ni Resstakam so tawi ka guri jiɗgi rewɓe kala tumɗe tan haɗaɓɓe rewɓe tan haɗa woɓɓe ɗin ɗon tan Resstakam so tawi ka juɗɗo ha mbaɗano benteki ni Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Resstakam tawi ka ƴettuɗo hoore ma nde mbaɗɗa jubbon elle domi pijata min kam koye rewɓe hekkalde no an horanate ɗum ka murniɗo wona murnade tan woni neɗɗo moƴƴo mbiɗa hollum min jii murniɓe fuso guuro aduna Allah fof ne andi buhal mare way mbiɗa saɗa yiiɗi gorko resma a suurat ɓandu ma mbayane poɗɗa wa min jii murniɓe yeyoɓe tew yeyoɓe hollum tew aha on tew ko woni famoɓe ne paam min famara fammin min on tew ko woni célibécité publicité a nehoto o kay ala needi mo ala needi an kalduɗo haala silifo ko yewtere gonɗen min kom cukalel wora haala ɗiɗo haala jafoɗa nenam an ka diwo aha no foti dewle jareteɗa manda ko tati manda ko nayi jartin ñanden mi hoyɗi men resma resi bona hol binni o murniɗo coyɗo o jomum ni murni taw jomum ko sooyi aha on ko holon roqi no konko soyande ko dewle ɗe woni ko beeɓani ko tagi dewle ɗe beeɓani worɓe ɓe ɓe beeɓani joni je vais choisir mon nom ferme-moi ay ko gontoɗo ɗo choisir ko ɓeyɗo ɗen tan ko lambude wadde onon ɓe fof kon lambuɓe aha jiɗɗo mi resa ɗum fof yo suudu jungo mum annene ka lambude Resstakam holde somo an so mi resima noon kala ko jinmi aɗa waɗa ko jiɗɗa wanne sa holɗum ko wiyam wat mi lumbo holɗo lumbo ɗon nder maayo a yiiɗo maayo wala ko maayo wongo ko eyi gon maayo ten seɓori waɗi fayida ale onon odi ɓuucimi komi bawdal gandumi de ganduɗa holɗum en bref an holon façon gorko jiɗɗa gorko baɗo ne foti waade ne mboɗomi korle ma ne mbayi korle boɗeje becce ma ne mbayi beccam nen ayi a ɓorata ko an ka murniɗo say min jii kadi murniɗo ne fiya ha dase chaque jour yo yimɓe aduna Allah fof gandu gila ho sin ɗon ala bandiraɓe gaare ceerde ala yo wul ko am amma yomon addu ndiyam guldam ɗo windaɗo abonné ñoƴƴuɗon ɗo windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumon mi sa ñoƴƴi mbawa naddi Allah mo walli mo tampa